Revue des titres ko sifa e kelle gadane jayde leydi Sénégal eden jimi e jayde sappo e goo walla sappo e ɗiɗi caggal nde calminɗen heeɗiyankoɓe e yeɓoɓe en ɗo goni e nder jokli windere nde kala e kuuɓal Revue des titres hono no kala ñandi handi hemnaten jayde ɗi ko lasa basar elage hol jayde puɗɗorte ko noon haade men fuɗɗorade hay jayde alay sago kalnen holniɗi dawdi hande kanji kala ɗi jilloyima toon to galle lamorgo to woni palais présidentiel e ngal pottiral hakkude horejo Macky Sall ɓe ganduɗa kañumen goni witeɓe le collectif recalé ɗin sumgoji présidentiel 2024 kono kadi jayniyankoɓe garti e ko ɓuuri jojjude to banggue actualité woni coftal balli ha tengti on tableau 8e de finale ko noon jayde Sud Quotidien holno dawri hande nden ɗon jayde wi hino wayno ko ngal pottiral hakkude mawleydi Macky Sall e ɗin candidat ji recalé toon to galle lamorgo to ɓe mbi ko on sirlu to banggue oɗo audience mo ganduɗa yewtama toon hay sinno tawi on sirlu saktaka janiyankoɓe kolliti wonde on ɗon rapport présidentiel kam wonano e ordre du jour manam wonano e tabal ngal ɗon kaldigal kono kay yurnito hani e fewnidde on ɗon fichier électoral woni ko teska hen kono kadi erade won e candidat ji ɗi ganduɗa ɗi walla candidat goto mo ganduɗa nana e kaso Bassirou Diomaye Faye nde accitte wawa kañumne hoore muɗum ɗaɓɓoyde peeje kono kadi lelna programme muɗum ɗin konngudi sifaji kala e hello tati nden jaydi witende Sud Quotidien jayde enquête nden arti e on ɗon fannu ɓe mbi ko opposition caggal on audience toon to palais de la République malaise dans les rangs noon janiyankoɓe bindiri e gardidi bindol manam tan hande o ko ɗum namde kono ni kadi ko wasde famodirde caggal on ɗon audience mbo mawɗo leydi ndi waɗi accordé ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni witeɓe les collectives de recalé ko noon jayde Le Quotidien nden ɗon e oɗo subaka hannde no wayno tan ari e on ɗon audience toon to galle lamorgo to le recalé yidde mumen tan ko on ɗon fayi noon janiyankoɓe mbiri ko ɗum jeu de mots ɓe eri ko gaccagol mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Faye heɓa liberté provisoire hoore leydi ndi Macky Sall noon ɓe mbi ene wayno tan koɗo saaha holliti nani kan ɗon haala nani koɓe payi koye tabal ma jabtoɓe ko fayi arde kono kadi ɓe ganduɗa kañumen goni riwtaɓe walla ni ronkoɓe yewtude ko yiwti on ɗon parrainage holliti wonde ina teski wasde yuɓɓude on mo ganduɗa kañum tigui woni fichier électoral leydi ndi ɗin konngudi sifaji kala e hello jeenayyi e nder nden jayde witende quotidien le quotidien Vox Populi nden e oɗo subaka kam ne arti ɗin sumgoji présidentiel du 25 février 2024 ɓe mbi tan de ko le rapport de la présidentielle pas à l'ordre du jour so tawino ko ɗum namde holko nayi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni collectif uji recalé ko wiyeteno ko wonde ɓe namdoto ko rapport holtam wonde de ɗum ɗon kam alano e menu nden ɗon yewtere manam kaldigal ɗum nden toɓɓere ni haalaka toon manam koko dulta ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko collectif recalé en kolliti wonden tan koyne teski dysfonctionnement e ko yiwti e on ɗon fichier électoral leydi Sénégal saabi noon ɓe ñaguimo leydi ndi ko yo yurnite kono kadi kamɓe ɓe mbawa tigui rutinere toon to conseil constitutionnel beele daade mabɓe ɗe to banggue parrainage wawa limtede foof e wadde noon jaynenkoɓe mbi ko maw leydi ndi wi nani ma jabtoɓe ko fayar ɗin ko guuɗi e hello nayyi e nder nden jayde Vox Populi ko noon Dakar Presse nden ɗon arti on ɗon rencontre manam ngal pottiral son jiiɗi walla kawral hakkude président e ɓen les recalés du parrainage ko noon ɓe noddira on ɗon audience mo ganduɗa ɓe mbi ko audience walla yewtere nde koye tukkiɗe so on jiiɗi manam ko yimɓe ɗiɗo walla ni mbiyen ko jeese kutodirɗi jewtidanno hanki toon to galle lamorgo to namdal walla konngol rapport on présidentiel kañum woni ko dulta e ñalawma hanki o Karim Wade ɓe mbi tan waɗi neli toon délégation beele tawtere ngal ɗon kaldigal Bougane Gueye kañum ɓe mbi jogui ko mode ni oui ni non hono no troisiéme mandat wano ɗo Mimi Touré kañum ɓe mbi ko ha hande ina jokki yaɓɓude ɗo yaɓɓi ɗo ɗin konngudi sifaji kala e ngal natal ngo on ɗon batu on rencontre hakkude maw leydi Macky Sall e ɓen le recalé fof ina tawi e hello mabɓe tati nden nden jayde Dakar Presse ko noon jayde Les Échos nden ari titonde ɓurde nde teskinde oɗo subaka hande ko coftal balli ɓe mbi tan ko Sénégal fottata koye Côte d'Ivoire ɗon aussi kadi ko leydi ɗimmiri omo ganduɗa ko woni Abidjan so tawi jumani mbiɗa sikki ko ivoirien hen banggue ma en gaare makko e ɗum donc Sénégal ko Côte d'Ivoire jogon nanggodirde
non huitième de finale CAN Côte d'Ivoire 2023 mbi ko barode de ene wayno tan kawrata koye ben don miracle en manda hono dum jogori wiide PULAAR jogori wonde ko altini paado ne wayno non be garta bilan on don premier tour wonande équipe nationale du Sénégal jour uji nogas kanyum en bada utiliser kono kadi ko yewiti e attaque mbo wibi meilleure défense et on donne bigote mo be mbadi encaissé ne wayno be mbadi be dentini kadi aussi barote ngal leydi Sénégal ndeno de filnitere walla ni gummital be ganda kay men ngoni di ñibi woni les éléphants kon non jande stade quotidien au subak wi ko CAN 2023 8 bi on don phase de poule be ngone ardi e bi ko barote de leydi Sénégal ne wayno ina kulbini be ganda kay men ngoni Côte d'Ivoire woni ko jani ko be mbi on don temps de jeu be garti jeu ko tolni nogas ha 27 jours be ganda badami utiliser et on donne 3 matchs de poule be garti ha joni e sifa engal natal match Sénégal et Cameroun batndido do kono kadi be garti et conséquence élimination nganda kan woni les Fennecs d'Algérie woni wité be les Verts Jamil Belmadi ne wayna tan serti e on sélection les Fennecs sababu ko wasde be yewtude kadi lawol dimmol tiagal Côte d'Ivoire fiasco kadi wadi tonto Côte d'Ivoire woni ko jani en ko be mbi o subaka kon non jani le record quotidien wi ko CAN 2023 8e de finale odo altini la Côte d'Ivoire ina ngam den brote ngal leydi Sénégal manam sinno ko pala wité ko barode de kadi kebi jimde den ñibi be ko natal Sadio Mané mo ganda kam tigi woni Fofana milieu de terrain mo ganda kam tigi woni milieu de terrain Al Nassr dide be kala ko tonto Arabie Saoudite ngoni kono kadi club gor petite jani ko be mbino ne wontan ko dum choc goddo padade o don CAN ko Nigeria Cameroun Mali Burkina Faso choc entre hoddibe woni ko jani ko be mbi fof ina tawe hello mabbe nayi eden den jayde record quotidien tribune sport den don ari on do 8e de finale CAN Côte d'Ivoire 2023 petre de 2024 be mbitande wonata ko Côte d'Ivoire Sénégal walla Sénégal Côte d'Ivoire so tawi kurmima on don gondon lelgo 8e de finale sabu ko Sénégal wadata recevoir tonto Yamoussoukro kono kadi be garti e choc hakkude Cameroun et Nigeria din kongude sifaji kala ne tawi e hello jeedi enen den jayde tribune sport ko non jayde le soleil kongol ko gotol jayde andi wi ko deuxième tour CAN de football Côte d'Ivoire 2023 wonata ko Sénégal contre Côte d'Ivoire pimitande ko dum promesse d'un 8e de feu manam hande o hakkillaji kala jaggi ko dum 8e de finale guldo jaw ko hakkunde barode daridi e libbe walla folbe kulle kewde der laddi kono kadi den ñibidi gandadi ko daninodi enen jogori findi tawi dabinanoki on qualification odo sa hande mbadama repêché sabu meilleur 3e hultam wonde ko dum match guldo jaw jogordo wadde pete jengi tonto Yamoussoukro lundi 20 wala mbeni lundi 20h woni on don 29 lewru ndu don gonden Revue sport plus denari e Jamel Belmadi natti wonde sélectionneur d'Algérie non jani ko be mbiri hollirde wonde tan ko on don sélectionneur mythique mbo Algérie gonno champion d'Afrique en titre 2019 gilendeni wéri gagnade match coupe d'Afrique sabu fiasco wodino tonto leydi Cameroun kono kadi latimo tonto Côte d'Ivoire Jamel Belmadi serti ben den witebe les Fennecs d'Algérie CAN 2023 Maroc ne wayne kamne hebi sanction loura Walid Regragui kibluno won don kippu yowama ko tolni e matcheji nayi tawi hen didi ko avec sursis o fuddima ni wadde purgé match goto hanki koy tribunal yebi on don match kono kadi yadde 400,000 $, dum ko caggal pelbondiral bannungal hakkunde makko e on bitedo hono Chancel Mbemba sabi non nde kaf uditi hen losko yowimo kanko entraîneur kono kadi fayi fédération mabbe kopreji kono kadi on don amende dadani dum ben be fédération congolaise de football république démocratique du Congo ben kadi aussi poama 400,000 woni temede nayi ujunere e kalis $. kono jayde la libération ko don batinde suden ko don tigi guddirten e odo subaka handi den jayde ari ko scandale wala révélation son jidi odo gorkaju bannodo guede country di tonto ex seras jobinodo fitando wite ko Abdou Mbaye kirsunodo Abdou Diaw tawi non jani ko bembi fof laabi o hirsirimo tan ko ngam kiram kanko don gorkaju ni kanko haali hanki walla heccanki e yeso be ganda kanyum ngoni losko bi o wi
ko mo sikkitino hakkunde joom suudu makko e on ɗon Abdou Diaw saabi noon o hirsirimo ko ɗum koto banggue ɗam ɗon kiram ɗin konngudi noon ene wayno tan kanko haali ɗum o wini ko aset ɓennuɗo ɗo o yinno yobade fitanu makko o heɓani hañede altini subaka sanga wiyen ɗo ko nde o hirsi on ɗon tawi ko toon to ɗon Seras ɗum ɗon tawete ko ɗo woɗɗani Dalifort ɗo woɗɗani Pikine mbiyen ɗum ɗon woni ko haali on ɗon PV mo ganduɗa ko losko ngo namdotonomo e fannuji ɗi goɗɗum ko tawete hen ko accident musɗo jayde ɗi garti hen e fenêtre uji tokosi ina wayno ko 13 fittandu heddi e dow bolol Gossas Diourbel accident tindade toon to nokku biteɗo hono Porokhane jaynenkoɓe garti hen ko ɓuuri yajji musidɓe tedduɓe heɓannoɓe Piindi TV heɗatonoɓe Piindi radio ko ɗum wonno ko jaadi leydi Sénégal dawri ewɗo subaka hannde ayde men mon to banggue télévision ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi